weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema kon waktu yoni ha to masina kame ñoro ha to jembu ko ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal Sacré-Cœur ne tawi ndara dakar hanki kotana musɗo waɗi toon gorko goto kam yooɓi fittande suka mum tato rutti yooɓi fittande mum holliti jeeyi sababu kala ko joom suudu muɗum to leydi Mauritanie jagorɗo kotki oɗo saaha yaltini e ɓooje mum kese gam hollirde wonande kala mone maha e legal tafraka zeyna kam e leyɗe goɗɗe kala waɗaɗa suudu e tarode taw jeeyi ɗum ko gardien woni denowo to leydi Mali CEDEAO ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗen so laamu ngu jaɓani ko fatte banggue sumgoji happumoɓe dokki o no gasi jeeɗiɗi ɗimiru hitande fande nde ko kuule cettuɗe pawete e dow mabɓe to leydi Gambi candidat ji kewɗi joƴƴinoɓe ɗereji mumen gam ƴamde lefol laamu e leydi Gambi jaɓanakama en ketto hen musidɗo meɗen kodde nene Abouba to Guinée Conakry CEDEAO batu mabɓe hanki erima ko ɓuuri yawde yaccade accitgol Alpha Condé gonnoɗo hoore jolini ni kam yuɓɓinde sumgoji ɗo e lebbi jeegom to Côte d'Ivoire wuuro ma subaka hande o janggoɓe hewɓe ceppi e booli gam hollirde binditagol e école aji en série ha ɓurti kabruji mena manawena to Burkina Faso Sierra Leone kame Éthiopie ha fayma to Nigéria Libye kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartaraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi rafuji warɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadinɗo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baba Allah janowo bargal ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗi neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie to legal bitegal Nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reeɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko e oɗo ñalawma aljuma 5 lewru jolal hittande ujunaje maître Adama Baldé ko guinɗiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa
maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo reconi mondialement maître Adama Baldé ne safara fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo yawrani ɓen ustaraɓe goragu e wonduɓe e humre kala maître Adama Baldé ene safrayanoɓe barogal maître Adama Baldé ene jogui longal wonande ɓen commerçant ji e ɓen asoɓe kanŋe e yimɓe dawrugol e ɓeɗon wiyeteɓe ko musicien ji kala e dendagal kala fannu mo neɗɗo dillata maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo dutto e fina tawa mumen dutto e gande mumen maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala ko waɗata yo wat ƴewgal yo ƴewdo maître Adama Baldé ko spécialiste pour koyɗi bawɗo listihara maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni nder Mbacké caggal nde waɗi tour du Sénégal omo tawe nder Mbacké to legal bitegal Mbacké Dembo to Mbacké Dembo sara daral baali kala mo namduɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettuɗa so tawi kadi ko yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone bureau makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi e ɓen ronkuɓe hebde kayitaji maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene naata yo yurno maître Adama Baldé ene yawrani ɓen worɓe ronkuɓe musidɓe tedduɓe yitade koye mumen e dewle e ɓen rewɓe kadi ronkuɓe yitade koye mumen e dewle kala omo wawi safrude jomumen hano hannirta ni maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeetati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabruji mene ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde note moon ɓosoje kami kumpital moon kala ko musidɗo men Saydou Abouba kabruji mene ɗemgala pular wonande société suudu men esa taw kadi ganduɗa koye ballal Abdourahmani Ka woni gajjel ka mo ganduɗa ñande capanɗe tati lewru octobre ko nden uddi kala ko fate banggue codgol action ngaji wonande ɓen sodanoɓe action ngaji kala on happude rokkande timmi ñalawma hande altino woni seteji ɗi kala giwi e Dakar faade nder leydi Sénégal kala département maɓe jettotoon e kala département so ɓe gari ko ɓen jomen action ngaji taweteɓe oɗon nokku hay tenti kadi e ɓen wonɓe hay caggal leydi ndi kala mo ganduɗa ene wawi fodde action mum fota carte mum d'identité nela nelda wonande neɗɗo mum tawtore wonande suɓade holon cuɓeteɗo suɓete ko onon cuɓoto jomen action ngaji taw kadi suɓete ko on joguiɗo action mum wonata président gardiɗo e nder ɗiɗon département ji kala oɗo saaha société suudu men woni koye joƴƴinde yimɓe muɗum taw kadi ko joɗontoɓe société o e nder leydi Sénégal kala département ko ɓen joɗontoɗon société mawɗo kuufa golle jogorɗe waɗede ɗon ɗe ha joni kabruji men ɗemgal pular e nder leydi Sénégal to Dakar kottana musɗo waɗi to legal bitegal Sacré-Cœur taw koye cité Cœur Gorgui taw kadi ganduɗa ko gorko médecin mo hinde dentiste biyetenoɗo Fala Paye noon kam tigi yoɓi fittandu sukaɓe mum tato ɗiɗo rewɓe e gotel gorela yarano koye duuɓi jeetati duuɓi sappo e goho duuɓi sappo e tati taw kadi ganduɗa ko sukaɓe makko ɓen sukaɓe noon wo nawiɓe ko toon to kabina se musidɗo makko gorko taw kadi ganduɗa on ko docteur fannu cardiologue ko toon tigui wawi pikkirdeɓe pikkir posone ko on jeeyi sababu ha pikkir yoɓi fittandu ɓeɗon sukaɓe makko tato ko caggal muɗum noon e nder ɗaɗi junggo makko toon
toon wo taƴi kanko hoore makko hawo yani hade noon caggal subaka hande altino police fuɗɗima yaltinde losko ngo ngam hollirde ɗon ɗo warti ɗo tawama ɗon meggoji cigarette kewɗi hade makko mataw tajje ɗaɗi jungo makko ɗon tawa kanko mo rutti e fittanu makko waɗacci noon lettere mawɗo no fewi taw ne waɗi kene fotta wonde kelle sappo on lettere noon fayi koye cuddiɗo makko mo ganduɗa wo yonnani gurdam mum hay seeɗa yumum suka e makko o yonnani gondigu mabɓe o yonnani gurdam o yonnani kadi jikku on debbo o yonnani gonka mum caggal hollirde oɗo saaha mo gondena kanko oɗo hen jaltuɗo aduna yooɓi fittanu yooɓi suka makko o holliti ko wuuri ko kanko tan andi ɗuma neɗɗo goɗɗo wawata famandemo ɗum hay seeɗa hay so tawi wonni kay ɓe gonno koye sifa e mbadi ceergal ɗen kewide tan yimɓeɓe e kala saaha so tawi dewgal hoolare ustima natti wade no wayanno ni ceerigo ɓuuri gondigu nde tawno ceerigo moƴƴi ɓuuri ceerigu bongo so tawi dewgal ne dagui ceergal ne dagui kono kadi yimɓeɓe yoɓe gurde moƴƴere ɓe guitta ufno kami gutto saabu eɗen teski hande e nder leydi Sénégal konguɗi mettuɗi ne kewi ha ɓurti saabu haalde neɗɗo tan jama konngol mettugol ngel ene yula wonkima kala kanko on jaaɗo wo yeehi wo accidi yimɓe e haala moni kala mone haala hen kam yo andu no haaliri hen to Sénégal keddoren ha joni ñalawma hande o ko altina jeetati lewru novembre ko mawninde armée leydi Sénégal kanko hoorejo leydi gandi kanko woni chef suprême kanko woni chef suprême gardiɗo armée o kala taw ko armée nationale mo leydi Sénégal kala armée nation mo leydi Sénégal kala ñalawma hande o mawninama e nder leydi ndi kala to banggue koniyankagal wo yeehi toon to kan mo Jali Diop ganduɗa tawtorede toon gam discours makko labtuɗo faade ɓen koninkoɓe caggal mum o yillima oɗo hen bâtiment mo ganduɗa ne waɗa toon médaille uji jonɗi ko fate banggue armée leydi ndi kanko mawɗo leydi Sénégal to Sénégal keddana joni garten ko fate banggue gartaten koko fate banggue seppoji taw kadi ganduɗa ko ɗiɗon seppoji taw ko seppoji banwan mbiyat seppoji baɗɗi taw ganduɗa waɗi ko toon to Mboro taw kadi ganduɗa kene wona nogas e 4 kilométre hakkude muɗum e Tivaouane ngam wullitadeɓe caɗele ndiyam kame kuɓɓam kala ene ngakki toon no fewi Hamdallah pont ne tawe kilométre uji 12 hakkude mum e Tamba kilométre uji 13 hakkude mum e Misra kene fotta wonde ujunere neɗɗo ene wuuri e ngoɗo hen wuro kono kadi ɓe kolliti caɗele mabɓe mantiniɗe aɓe jogui suudu safara kono kala kene wiye leɗɗe e kala kene safra tawetake hen ha tenti noon so tawi rewɓe mabɓe cowima gaari ɗon ala kala ko woni ɗon koma nawe banggueji goɗɗi kadi jeere nde rewɓe podanno ha mbawa ngarɗinde gonka mumen ala kala ko gasi hen haydara tene kadi ɓe kolliti école jangguirɗo sukaɓe mabɓe kala nde pini koma jaaha kene fotta wonde kilométre uji jeeɗiɗi ɗum ɗo kala ko caɗele mawɗe no fewi ɓe irima laamu ngu nde wawata faabadeɓe e nder ɗeɗo hen gueɗe to Tambacounda Mauritanie naɓe ɗiɗo kañumen tigui jana e boutique mumen taw kadi yane mabɓe ko bandiji kono ɓe jana ko toon to bala noon ne tawi nder région mo Tambacounda e goto wiyete ko Mohamed Luli goɗɗo ko Mohamed Abdena kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawe to hôpital mo Tambacounda taw yaltinɗin konguɗi ko joɗaniɗo Mauritanie naɓe e nder leydi Sénégal woni Mohamed Salem Wuldu Yahya ko on holliti ɗum e jayde leydi Mauritanie taw ko jayde Al Akhbar o hollitiɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata walludeɓe ha Mauritanie mbawa dañde kisala e nder leydi Sénégal saabu holliti balɗe jawtuɗe won ɓiɗɗo Mauritanajo kañumne kadi yana gaña e nder leydi Mauritanie finoɓe e wuro wiyetengo Birkam ne tawi nder commune mo Djibanara tonne kay waɗɗani maayo Casamance tonne kadi ko gorko jarawo duuɓi 60 wasi fitan taw jeeyi sababu ko ñaaki caggal nde ñaaki ngulli e mabɓe hewɓe dañi wadde e ladde kono kanko o dañano ɓosde ɗum jeeyi sababu hawo yalti oɗo hen aduna gartaten ko fate banggue dawru gola Barthélémy Dias mo ganduɗa kam wonno hoore listu taw ganduɗa ko yiɗɓe ƴamde mairie Dakar jaɓanaka ko fate banggue ƴamgol muɗum jeeyi sababu noon ko caggal noddandu makko to tribunal mo Dakar ngam tumedemo e mayde bitenoɗo Ndiaga Diouf taw ko taximana
jeyi sababu noon hanki e yewtere mabɓe kolliti maɓe gummin moɓodiral manggal no feewi gam seppude e hollirde mette mabɓe no feewi kowona ɗum ko Sonko holliti so tawi omo nottoyo wonande noddano makko toon to tribunal kamɓe kala yoɓe gummo ɓe dusamo ha toon hono no wano ni hen ɗum jeeyi hande oɗo saaha mo gonen politique e nder leydi Sénégal ko hunde herƴude no feewi to Kaolack liste taw ganduɗa ko mouvement PDS ne wonde AJ kamen bokko guis kañumen ne jaɓanaka ko fate banggue candidature men taw banggue porque taw koto banggue préfet gam teskede dossier ji mabɓe wonko ngakki hen liste Yewwi Askan Wi kañumne jaɓanaka toon to Kédougou e Moustapha Guirassy holliti ma addan kayitol laamu wonande préfet o Yewwi Guédiawaye taw ganduɗa koto Golf Sud kamɓene ɓe kollitima ɓe jaɓanaka gam teskede wonande ɗereji mabɓe ne ngakki no feewi 3 mbiyano liste ji tati taw ganduɗa ko Yewwi Askan Wi to Kolda to ne kadi hewɓe hen jaɓanaka gam teskede ko fat nokko biyeɗo jula ko nokko biyeɗo jula ko nokko biyeɗo jula kolon taw kadi ganduɗa e nokko biyeteɗo Escale ɗiɗo hen nokkuji kala teskama ɓe jaɓanaka hen gam ɗereji mabɓe wasde moƴƴude gartaten koye ndafu coronavirus ñalawma hande o hoorejo jagorɗo jafoɗon jagorɗo mo cellal ɓalli leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka holliti 1,110 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko yimɓe nayo ɓe nayo kala ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen 14 neɗɗo oɗo sahane cafro neɗɗo goto selli yimɓe ɗiɗo ma ballita e fofando sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗena jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie woni Sidna Welde Ahmed waɗi batu mum hanki toon to Rosso on batu noon ko yurnitade ko fate banggue leydi pondi dañede gam ɓeto timmugo no feewi e toon to état mo Trarza ko fate banggue ndema maaro kame ndega yogay leƴƴi goɗɗi kala ɗum noon oɗo saaha sifande teskade gam ngaluji bawɗi waɗede hen kene wona million ngaji 5 walla mbiyen milliard uji 5 taw koye ugoya kiɗɗo wawata waɗede toon ha kandema wawa ɓurde yarude yeeso to Mauritanie keddana joni jokkodirala hakkude leydi Mauritanie kame Algérie jagorɗo mo leydi Mauritanie hakkude gueɗe nder leydi kame jacirgol laamu waɗi jillu mum jillu balɗe tati ton to Algérie lamorgo Alger ko toon wo joɗodi e nando makko gon jillu noon ko hanki fuɗɗi gam haalde haala kerol hakkude leydi Mauritanie kam ene wondi e leydi Algérie ganduɗa kerol ngol gasani tawa hande taƴede ɗum jeeyi sababu nguɗon jillu ñalawma hanki o ha fenma balɗe tati ma tawtere noon yoga e finoɓe e nokku biyeteɗo Trésor ne tawi nder Mauritanie e noon kadi e nokku biyeteɗo Tindouf ne tawi e Algérie ma hewɓe tawi toon taw kadi ganduɗa ko kerol ngol ganduɗa ne wona 650 kilométre jagorɗo ko fate banggue kotki leydi Mauritanie e rima wonande ɓen wonɓe mahade to legal tafraka Zeyna ha tenti kadi ɓen mahaɓe ha tente ɓen wonɓe mahade kala mone maha yo wat suudu e tarodde suudu e lotordu suudu kala e lotordu galle kala taw ganduɗa ɗum jeeyi ɗum ko denowo galle o ko wiyete gardien sa dañi gardien taw ne jogui suudu mum ne jogui tarode mum kañum ne joga ndenka mum e kissal mum nde tawno neɗɗo so ala ndenka e kissal wawa jogade ndenka ma e kissal ma kala noon mo jaɓani ɗum mahadi mum koko dartinte tene kadi kuule cattuɗe koko pawete e dow muɗum teskama cum to jeune pastoral waɗɗani wuuro Alega en tawi nder état mo Barakna to ne kadi ko cum waɗi toon mintoreɓe ha e gendarme ɓe kam ene wondi e finoɓe nokku o kala tawtorama gam ñippugol oɗon cuma waɗani noon mayɗo waɗani gañiɓe kono kam kala kene wiye huuɗo e leɗɗe kala yaadi yeehi wonti ndondi ɓolde ɗen gandi kama ɗum koko heewi warde leydi no feewi nde tawno kala ɗo sumi heewi tan ko wontude nokku ganiɗo no feewi ha joni to Mauritanie keddoɗen gattaten koye dental windiyankoɓe kame walliftoɓe defte kala moɓodiri gam toɗɗade jogorɗo wonde hujje walla jogorɗo wonde syndicat mabɓe biyeteɗo Al-Kalila Al-Nahwi taw kadi kañumne ko windiyanke toon kadi ganduɗa ko neɗɗo mawɗo no feewi toɗɗama yoga e postoji e nder leydi ndi kala on woni ganduɗa syndicat mabɓe moɓe toɗɗi kamɓe ɓen windiyankoɓe jagorɗo tambiɗo konngol laamu ngu hollitima ɗoftodir e mabɓe fodde bawal no fotiri kala
a joni to Mauritanie keddoto dena jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame Sénégal ha ɓura yuɓɓude wona koddigal hoorejo leydi Mauritanie woni Azouani kame hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ñande 24 nduɗo hen lewru maɓe kawrita ngam darnude laawol ngol ɓe miijino gila ko ɓooyi wadde hakkunde leydi Mauritanie kame Sénégal to wiyete Rosso ngam wadde ɗon pont ngarɗo no feewi taw ngati ganduɗa rokkade ɗon golle ko gollorgal Chine ha wawa jokkodirde hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe e mbadi peewala to Nouadhibou tonne kadi ko hari musde waɗi toon hanki e nder sukaɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko annodirɓe gollittoɓe jeere téléphone ngaji ha ganduɗa hen goto dañi ganje goɗɗo ɗo nawete to hôpital ko ɗon wasi fittande muɗum kanko on suka baɗɗo ngal ɗon badala wiyama teeɓa oɗo saaha mo tawe e juuɗe wonande ɓen police aɓe taweteɓe toon to Nouadhibou police subaka hande altino haɗi seppo e sitina taw kadi ganduɗa ko mouvement kafana darinoɓe yiɗɓe wadde ngoɗon seppo yeeso sursarɗoyiji ndu leydi Mauritanie ɗon ɗo sarɗiyankoɓe luli ngam oɗo saha yurnitade wodde kuulala ko fate banggue lawɗinde symbole leydi Mauritanie symbole leydi Mauritanie ko fate banggue gueɗe cembolinade leydi ndi e wiide gardiɗo wonande ngal ɗon cattala taw ganduɗa ko Yaqouba Wuldu Lamraɓeta on holliti police hutorima sembe no feewi ko fate banggue ñaw coronavirus jagorɗo cellal ɓalli holliti to Mauritanie 1935 neɗɗo woni ƴewdaɓe 37 tawani jogui oɗo hen mborosa 44 neɗɗo celli yimɓe nayo ne tampi no feewi koma mbalite fofande 16 neɗɗo oɗo saaha ne caɓori no feewi ken wona 996 neɗɗo oɗo saaha ene peeñi e mum ko fate banggue oɗo hen ñaw coronavirus sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to Mali catala CEDEAO kame lamɓe mum hanki mbati toon to lamorgol leydi Ghana kono kadi ɓe garti ko fate banggue laamu leydi Mali caggal nde holliti e ɓattaki mum ɗo tan e 27 lewru ɗimmiru hitande 2022 ɓe mbawata yuɓɓinde sungoji ɓe laamu ngu ɗon holliti wonande ɓen catal CEDEAO holliti koɓe dokkunoɓe happo yoɓe ɗofta ɗum nde leydi ndi wawata yaade sumgoji sarɗiyankoɓe kame présidentiel kala wonande ɗin sumgoji so tawi noon mbaɗani ko fate banggue wonande jeune militaire taw gandi ganduɗa ko ɓen ɗoɓe laamu ngo ɗannotako e nder leyɗele CEDEAO kala tene kadi keɓata ballal ngal ɓe poti hebde faade e mabɓe kala ɗum noon ko mabɓe ɗofto ɗe ɗon kuule tan haɓade kala kene wiye dorog catal tambingal ngal ɓe innata OC5 ɓe pawi juuɗe mabɓe e drogue jonɗo no feewi kaw koye mbadiji ɗiɗi ñande 5 nduɗo hen lewru 33 piccal 92 taw ko kilogramme taw kadi ganduɗa oya ɓe nanggui ɗum ko toon to Yirimajo ganduɗa kene foto wonde 400 kilogramme mo jar mum wonoyi 160 million kala ɗiɗo pawama juuɗe ne tawi juuɗe police ɓoyata ma ndaro e yeeso procureur États-Unis de Amérique ballal ngal ɓe joguino faade yogay leyɗele ɓurɗe wasde e nder Afrique ngam wallude ɗumen mbasa yebde kala kene wiye douane taw ko marchandise mumen so yiiɗi nannude toon to Amérique nanna tan jeeya jalta nawa taw jaɓata douane jaɓata haydara taw kadi marchandise uji men kewɗi so tawi ene ƴettane jaltina kala ngala hay caɗele seeɗa kono kadi aamu leydi Amérique holliti caggal kuddetaji ɗiɗi baɗɗi e nder leydi Mali wasde ɗoftade taw kadi ganduɗa ko kuule jamiraɗe ɗe ɗum noon ñande 2 lewru janvier hitande 2022 Amérique koko dartinta ɗum so tawi kay Mali yiɗi nannude marchandise mum yoɓat kala kene wiye fodde duwaña widira pa taw kadi ganduɗa ko cettala ɓe kolliri e nder lewru woturu tan octobre kene fotto wonde 27 taw ko koninke 27 koninke taw komo leydi Mali mo fama wasi pittal men taw ganduɗa koye pelɗodiri musde no feewi e nder leydi ndi tan cene wona 40 taw ganduɗa ko koninke Irlande najo kamɓe goni yettiɓe ñande asende toon to Bamako lamorgo leydi Mali taw ɓe gari koye mission mo ganduɗa armée de l'air
taw kamɓe ɓe goni ko koninkoɓe weeyo ken wona lebbi jeegom ɓe gonata koye nder leydi Mali. kabaru janɗo mo MINUSMA yaltini taw koye jangu wangu toon to Aguel Hok ha koninke goto mo laafo mbulaw wasen fitanma en garto e oɗon kabaru sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie wonande leydi Gambie candidat ji ƴamoɓe lefol laamu ndiwama walla jaɓanaka heddi jeegomo ɓe ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba. Allah jarama hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambi ko kabaru goto tan kabaru mo ganduɗa ene fati e banggue dawrugol suudu men witendo AIC toppitiɓe ko fati e sumgoji ɗo e nder leydi meɗen te Gambi yaltini doggol muɗumenete jogorɓe ƴamde lefol laamu ñande 4 lewru décembre ndu paɗen ndu ene wayno noon won ɓe ganduɗa kadi jaɓanaka candidature uji muɗumenete woni mbaɗama ko wite ko disqualified ene jeeya hen biyeteɗo Joseph Henry Diouf e Marie Sok Alhaji Mamadi Koura Ibrahima Tabara Mane Mamadou Ba e Banki en wonde Lamine Satou Bojang May Ahmed Fati Mamadi SK Camara ko ɓeɗo mbaɗa disqualified woni tan ɓe timminani sardiyeji ɗi ganduɗa neɗɗo ne foti hebde ɗum ha jee e ƴamoɓe lefol laamu jaɓana candidature uji muɗumenete ko landaji jeegom ene jeeya hen landa biteɗo Ousseynou Dabo mo ganduɗa kanum ardi landa biteɗo United Democratic Party woni UDP e landa Mama Kande mo ganduɗa kanum ardi Gambia Democratic Congress woni GDC e landa biteɗo Khalifa Ababacar Sall mo ganduɗa kanum ardi landa biteɗo PDOIS kollirɗo kadi banggue dawrugol muɗum ko oɗo ɗum ɗo ngol ɗo lawol hanni ko wite ko candidature muɗum landana e ɓo ko landa hoorejo leydi jaltuɗo woni président Adama Barrow woni NPP National People Party e landa jooɓo ko Issa Mbaye Fall mo ganduɗa ko independent candidate e Abdoulaye Ibrahima Jammeh kanumne kadi ko independent candidate ko ɗiɗo landaji jeegom de woni jaɓanaɓe e ɗereji muɗumenete gam tan jeede e foɗodiroɓe lefol laamu ñande 4 lewru décembre ɗo e nder leydi meɗen te Gambi luumo jarribo noon jogori fuɗɗade ko ñalawma janggo o ɗo hennete e nder leydi men Gambi no fotiri koddenen Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda. kodde nene Abouba to Serekunda bawɗi e kunali e kelle e gulali kala ko ñalawma janggo fuɗɗoto e nder leydi Gambi kala kene foto wonde ɗo tan e 4 décembre ɓe jaaha ɓe cuɓoyo hoorejo leydi mabɓe sen gewi to leydi Gambi ko to Guinée Conakry paɗena to Guinée Conakry jagorɗo ko fate banggue bertidi leydi ndi taw kadi ganduɗa o holliti cetal CNRD ɓe kolliti joƴƴingola dépôt ko fate banggue darnude suudu ndu ɓe mbiyata CNT sarɗiyeji suudu sarɗiyeji ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma hande o ken wona 90 neɗɗo ene hattojina taw kadi ne hen pelle politique ne hen kadi pelle citoyen ne hen kadi pelle mouvement ji goɗɗi kame rewɓe ha e sukaɓe rewɓe kala pop ma tawtore ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma hande 7 ha 25 lewru novembre gam darnude CNT sur sarɗiyeji taw ganduɗa ko tokosoro sur sarɗiyeji hade sumgoji mbaɗede ko ɗon tan ñalawma hanki o CEDEAO ɓe erima accit gola Alpha Condé ko ɓuri yawde e yaccade ko wala ɗum ko kadi ɓe kolliti yiddeɓe ko sumgoji nde mbawata yuɓɓinede e nder leydi Guinée ɗo tan e lebbi jeegom ko wona ɗum ko ɓe toɗɗima biteɗo Mohamed Ibnu Samba ko on jogori wonde dogow koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame leydi Guinée kono kadi ɓe kolliti ɓe beltinima wonande minitereɓe caggal nde toɗɗi hoorejo jagorɗo taw kadi ganduɗa ko civil ko wala ɗum ko kadi toɗɗima jagorɗe jonde taw kadi ganduɗa ko civilaɓe wonani hen hewɓe taw ko koni yankoɓe sen giwi toon to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire wiyetego ma tonne kadi ko seppoji mbaɗi toon hande sukaɓe janggoɓe gam wullitade ko fate banggue binditogol école aji ne séri ha ɓutti yoga e guure goɗɗe kala seppoji kono police haaɗi yoga e seppoji wadde toon to Côte d'Ivoire keddoɗen police walla mbiyen gendarme goto taƴanama duuɓi 2 e kaso ɗum noon koto tribunal militaire saabi ɗum noon ko caggal teskede mbuñaari eɗen gandi laamu ngu hollitino natti yidde yiide wonande police walla gendarme jogo tan liital mum ne wutta tan kala oto dariɗo mofane haalis totteɗa ɗum yo nattu ha laaɓa ɗum jeeyi sabab fawama amende million goto koppareji franc CFA
kam e duuɓi ɗiɗi e kasso serali wona ko tana musɗo waɗi toon sunare mawde no fewi to firta wona woni capital ngal ɗum ko camion citerne taw kadi ganduɗa ko dimdunoɗo ndelam kuɓɓam ha yeewi kam tigui felɓodiri e camion goɗɗo ha ganduɗa kene wona capanɗe jeenayi jeetato neɗɗo mbasen pittali men ɗum ko ñande joyi nduɗo hen na lewru kene fotto wonde capanɗe jeenayi ɗiɗo neɗɗo ne tawi e hôpital uji ceetuɗi taweteɗi nder lamorgo ngo woni hoorejo leydi mada biyo holliti ko sunare mawde no fewi waɗi e nder ɗonon wuuro lamorgo leydi sahale wona to Burkina Faso nelaɗo e mbadi keridi taw ko nelaɗo Union européenne biyeteɗo Emmanuel Dela dañi joɗoɗade hanki dañi joɗoɗade e Roch-Marc Christian Kaboré hoorejo leydi Burkina Faso ngam yurintade caɗele Sahel kamen ndenka e kisal gonɗe hande o e caɗele Sahel e hoore mum to Éthiopie pelle jeetati taw ko rebel en kamɓe ciifodiri waɗe saaha ngam yaɓɓude e lamorgo leydi Éthiopie woni Addis Abeba ngam ittude laamu wonande hoorejo jaagoɗo ndi woni Abiy Ahmed ko wona ɗum ko noon ene tawi hen kadi rebel mo tiggere ko wona ɗum ko sukaɓe yonɓe kame koninkoɓe yonɓe hanki moɓodiri to Addis Abeba ngam hollirde kañumenne ma darto ha paddo ɓen rebel en ɗum noon hulana ko wotto wontude guerre civile ɗum jeeyi sababu oɗo saaha pelle windere erima jam duumiɗe nde wawata artude toon to Éthiopie to Nigéria catala Nations Unies toppingal ko fate banggue haqqe toppingal ko fate banggue daranade caɗele ɓen heegaɓe ɓe kolliti kene wona 1 million neɗɗo taweteɗo nder leydi Nigéria ha tentiɗo karil ɗi goni to heege manguine duuki toon a remata ha ɓenda tawa waraka tene kadi kalɗo koɗɗa koye yoroɓole ɗum noon ko heege mangue woni toon wi biyeteɗo Edouard kala ni kam yaltini ɗin konnguɗi dental ulamaw en kame anduɓe nunɗoɓe taw ganduɗa ko fewɓe biyeteɗo Cheikh Mohammed Al Hassan Aldado erima ɓe erima kamɓe ɓen ngal dental julɓe ɓe erima hakkude Algérie e Maroc nde mbawata darade gadda jaam duumiɗo e hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe caggal ko leyɗele neɗɗo goto ko sehilaɓe ndendi diine ndendi aada ndendi ɗemgal ndendi kala ɗum noon yoɓe gaddu jaam e ɓerɗe mabɓe e nder ɓesguji mabɓe kala ɓe kolliti maɓe dog hen koyɗe jaam no moƴƴi libi dépôt ko fate banggue wonde candidature taw koye sumgoji présidentiel tijjaɗi lewru fandu woni décembre fuɗɗima ñalawma hande altina ha nogas e ɗiɗi lewru novembre ɗuɗo ndu gonɗen taw wi noon ko tambiɗo cattal HNEC to fata banggue ɗo déposité ɗiɗon candidat ji woni biyeteɗo Imada Ala Seyeda o holliti ɗum ko fata banggue sumgoji sarɗiyankoɓe ɗum jogori wadde koye lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to États-Unis de Amérique Joe Biden itti ha laaɓi ñalawma hande o kala kene wiye uddugol keeri less keeri dow keeri ndiyam kala sifti noon wawno ɗannade e nder ɗen leyɗele tan ko joguiɗo kayitaji walla joguiɗo carte mum séjour walla ko wona ɗum ko joguiɗo kayit jibinande e nder leydi Amérique walla joguiɗo kayit mo ene safroyo walla kayit taw ganduɗa ka nelaɗo kono wona tan ɗannotoɗo tan gam yaade dani tan on wawata dañde visa kono ñalawma hande o ɗum kala ittama kono noon koma jogoɗa test ko fate banggue test covid balɗe tati walla jogoɗa carnet vaccination mo ene hollira vaccinima taw ko ɗon vaccin ko vaccin mo catal tammingal cellal ɓalli windere yamiri yo vacciné musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen na wonno kabaruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena